ɗon juulaaɓe hiɗon mari maaci tiji ɗi faala ɗo weeɓitangol jama on, hiɗon mari entreprise ji, hiɗon mari société ji. Kumpital hewti fi wallita gollon. Kumpital non harayɓe holli wondema kala faalaɗo feƴƴingo publicité mum on, eɓe wiya jama on ko saɗi maɓɓe ko tooli sengo kañum kumpite maɓɓe ɗe. E ɗum ɗon noon haray woni ko maaketi marɗon, woni ko société jogiɗon, woni ko entreprise marɗon, e noone ɗen fof golle ka wonirɗaɓe wallitoto fiyo jama ɓeydu humpitade golle ko yontigui jokki kon. Ko ɗum waɗi si tawi ɓe holli kala faalaɗo humpodirde maɓɓe arugol ka numéro téléphone maɓɓe ka whatsapp ka plus 33 60 58 22 076. Mi fillito ka plus 33 60 58 22 076. Si tawi ko hedde lagine wontirɗon numéro téléphone maɓɓe kaka 628 01 18 68. Aray kala faalaɗo humpodirde maɓɓe si hewti e ɗi numéro ji ɗo ɓe waway wallitade on. Kumpital ngal ko welo welo tun woni ton. Musibɓe heeɗitiɓe men, sengoɗe kumpite men landi ko on sei tawi woni hiɗon e jamma onon fo ɓe goreci mo yallah taw ɗum e nde jumare ɗo ñande nogayi e jeenayi lewru janvier hitande ucunaje ɗiɗi e nogayi e goho. O gacca yakke men humpita on ko fewndi e leydi men di e kono kadi kontaw ye wonda e ɗe toɓɓe men mawɗe. Boubacar Diallo noddirteɗo Grenad artirama e ngal ɗo kadi ka suudu ñawirɗu. E fay may sengo ɗe kumpite men mi yandinayon wondema e tippuɗe fedde aduna yankore yurnitotonde e leyɗe ɗen ko hombo ɓuri jokkude ko wiyete ngenaari. Holli wondema lagine e kaka pilasi e nayaɓa woni ko ɓe hewti e waɗugo ngenaari ka leydi maɓɓe. E fayima sengo ɗe kumpite men Moussa Bangoura suka o sonnajo wiyeteɗo Fatou Bangoura jeyanoɗe fedde e politique RPGR Council holli wondema e ko pikopuje tati woni ko aranno yumma makko ka 5h du matin o yoni ɗon naɓi ɓe e sengo kañon ka suudu marirdu e yimɓe bomɓe. Toɓɓe goo kadi tawta e ɗe ɗo ka waweten wontudude sengo ɗe kumpite men mi wii ko saɗi mum. Fay men wiya on ko saɗi mon ko tooli hikku accitoto sayji mon ɗi fi humpita goo ko fewndi konka leydi mon kadi konta on yantinayi on wondema e batte kañum fawgol e kaso Oumar Sylla Founiké men ge kaso ngo lebbi e sappo e go'o e sengo kañum ka suudu e ñawirdu e nokkure e Dixine e ley kongo kañum o sonnajo Dieynabou e Diallo horejo on ka suudu e ñawirdu nokkure e Dixine. Are tippude ɗum e lundiyankoɓe laamu Guine Buy e maɓɓe ina hollude kongudi mum ɗi e batte kañum e fawgo kaso Oumar Sylla e lebbi e sappo e go'o. Are koye batte ɗum woni ko o horejo e nde fedde politique wiyetende UGDD woni eko holli kanko kadi wo ɗum ɗo ko noone e seede hollugo wondema Alpha Conde ino miiji o rewa ka o rewri wo fi tulluttugol e nder e ngu e laamu. Ara tippude ɗum yandinayi on e kanko noon holluno wondema e sengo e dey yewtereji makko kanko e Franci Haba wo Alpha Conde wo o ala e miijo hunde e sina wo rewrugo kawreru o fituno wawa luttirde e ngu laamu. O aray noon kamɓe ko ɗum waɗi si tawi hiɓe sengo maɓɓe on hiɓe ɓeydi darade hiɓe toro kadi jama yo immo daro wakkilo Haba Alpha Conde o taw wawa luttutude e ngu laamu e leydi e Guine. E sabande ma noon honɗum wo ngu laamu tataɓu ɗo wo ngu alana e jama lagine on ko wiyete nafoore hay e seeɗa e ñande wo haray ko tampere woni ko ɓeydoto. Ko sariya on wi'i kon ko ɗum woni ko hana waɗede sengo kañum ardagol leydi Guine. E sariya on noon no wi'i Alpha Conde hanano laamitade laamu tataɓu e sengo kañum ndi leydi e la Guine.
fay may sengode kumpite men sengi widom yantina on wonde ma araye wono e sengo kanyum buke do araye kanko prefe on buke woni e ko holli e kanyum be janginobe e falabe fukkintingol e hollugol mettuberde mum on e nokkeli din wawuno mobindirde be fo e mabbe de alkamisare fe yunde do horebe e bemba ha hewta janginaybe de dude nokkure buke araye kanko mo holli ben wo otonga dey o hirsu wano e bebe buke do yo goddo innu do wadai e hollugo mettu bernde mu accita jannugo faybe men sengo kanyu no keldi wo himo andigo wobbe go ko welata be dum wo ko kangulaamu aybinte tuma ko laamu go hirsinte tum wo ko dum tu woni e ko welata be wo kanko non haray otonga dum o hirsu e sengo kanyu e no keldi din haray ko tippu de do won ko todi kanyu jangino bebe woyo mo kala be du wattande yila jokka golle mun de sela e kanyu kadi hollugo mettu berndeji mun nyande wo nyande e dum hara e kanyu kadi nafata elage dembo amiru e drami e directeur on e sengo kanyu jande faybe be nokkeli din ino tawano e nokkure den jettube kambe tigi hollugo wondema wo wadi duubi tati ko sakkiti kon do e faydam mako dum wiyete jande den yeddali e leedi lagine haray non be falaka hande kadi yo dum do wattu wano e der de hitande ujunaaje didi do e noga e go kambe hande kadi ko be fala ko yo jande de waaw sottude kande woni do reno wono kanko Hassan Sanusi Kamara e kanko wonudo e prefe e nokkure e kanyun kadi buke on kanko kadi holli wondema hande kadi sago makko nyande folotira wadde do woko yo taw buke ko yeso woni ko wonata rahimo yeli yo be waaw tun yarude yeso sengo kanyu e jande faybe e nokkure e buke fay may sengo de kumpite men sengi widon o miantina on wonde ma e fendo saido haraye kanyun kadi wano e batte e yurnitande e feddeji fedde aduna yankoje halfinade lowre tefugol ko hombo e hombo wala ko leedi hondi e hondi woni ko jokki e ko wiyete ngenaare kon e nokkeli mun din haraye ko batte dum woni de fedde aduna yankore wiyetende e Transparency International woni e ko fenyini e ngal do kadi ko honno woni ko leede den fewndure e o wadugol e ngenaare aray ko tippude dum be holli wo lagine no tawa leede burde den jokkude e ko wi'ete ko ngeenare wo lagine place mabbe on kaka temedere chapande e tati e jeedidi e der yimbe e temedere e chapande e jeetato e der e yimbe e der leede e temedere e chapande e jeetati aray non si fejjedo me antinay on wonde ma e der e leede e sa o e jeego wano e de leede Afrique do haray kanyu nde fedde no holli wondema wo ko tawata hino buri e lagine wo ko Cap Vert to ben do woni ko tawata hino fayda kanyum kadi no fejjiti e kanyu wano e leedi e lagine ndi kambe e kadi hino yaha ha wano e chapande nayi e go'o pilase mabbe on e der aduna on e fahima e Senegali hino konta e dum ha ka yata do wado ka chapande jeego e jeedidi bi holli wondema wo lagine pilase na ya bon ko kambe e Liberia tun woni ko fotata ko kambe woni ko jogiti on pilase don aray non wano e kanyu Nigeria kaka temedere chapande nay e jeenay wano Guinea Bissau kaka temedere e chapande jeego e joyi woni e ko be nodda e nder kanyu wadugol o ngenaari gilande ma e hitande ujunaaje didi e sappo e didi wo lagine kan ko dum wi'ete be yiltoraali baawo ko yeeso tun woni e ko be fokkiti e fayinde fedde aduna yankore wi'etende Transparency International hino holli wo de leyde hino jokki wallahi be duumori e wadugol ko wi'ete ngenaari e ka mabbe lagine non ka fewndi don wondema haray don kanyum kadi ino hulbini e men andintina o wondema e sengo kanyum jonnugo di pilasiji haray wo lagine
e fendo say do be hebi ko yoni e kanyum kadi e tobbe e heewude ko sabande ma e ngeenare ko be woni e wadude o si don kadi feji wano Botswana ben kanno mari tobbe chapande jeego e jeego ko wiete ngeenare wano e kanyum e Sudan kanyum kadi ko Sudan woni e ko buri e fandude e sengo kanyum wono be wadude ko wiete ngeenare kambe ko tobbe sappo e didi rek woni ko be jogiti Faima sengo e kanyum kadi e de kumpite men sen feji do men antina wondema Boubacar Diallo o noddirtedo e Grenada e woni e kanyum kadi ko artira ka suudu mawnundu e sengo sariyaji e gine dum ko e tawgol e daranibe mo wala fedde e daraninde e kanyum Boubacar o mame wi awokabe makko hino jokki wadugo cipiro e fiyo gonga wawo tabutude e fe makko ara ko tipude dum woni ko Boubacar Diallo noddirado Grenada woni e dey jumare do kadi e be hewtinimo e ka suudu e nyawirdu dum ara hewtingol mo e nokkure nden don kanyum wano avoka makko ha hewta mo kanko Boubacar Diallo e be holluno wondema o jokkiraka hunde sinako tay konko jeyado e kanyum de fedde politique wiyetende UFDG ara ko sabu dum woni e ko suudu nyawirdu dum e nokkure diksi nyawno mo e wiya wano metre e Salif Beawogi ara hino tawa e daranibe e kanyum Boubacar Diallo o wo suudu nyawirdu dum e diksi do wadu no nyaawore mun de yurniti ha wobe yano e makko kono dum hadano be fawa mo kasongo duubi sappo ara e non tippude dum don kambe hibe holli dum don hino holli hunde wo o haade mabbe bonna sina ko tawi kon wonde ma himo jeya yo parti FDG ara ko dum wari si tawi kambe hibe landiti ndu suudu nyaawirdu walla men wiya ka cour d'appel Conakry yon dartu e ndu muradu do newnano o suka o yalta e derde joge de joga ara no wano kanyum Boubacar Diallo Grenada o wawno kanyum tigi jettugo kongongol holli wondema ko toonyira ko wona gonga ko hondu woni ko be toonyirimo wohi be yirimo himo jogi ko wiete e ala wadirdum masibo wo kanko o anda fi dum hande o anda fi dum jango wo ko kanyum nangunobe moben wo ko ben jetti armu on wadi e makko tiridi mo e mum foto wo hari non dum kaka gendarmerie woni ko be tirimo on foto don wo kanko ko anda fi mun non hande o anda fi mun jango wo ne bi ko be jokkimo wo ba nyande go wo hari kanyum goddo go je yaado ka FDC wiyetede Mamma Saidu Ba hino mai nyande on wattinteno ko be iwayno ka berde wo hore jonka FDC dum ko la cellule dalen Diallo torino jama on bay surrama yo kala hoto tun non kamu wo hari ko kanko jogi kaydiji buy wadano di fi kanyum dowtutugo lon don kare ka suudu makko e sakkitoru wo hari non ko be on natta dum don woni kaydi woni lincho ko mo ina noko wonatta dum ha ka suudu FDG ara non ko ko yahayno wo ari ha wado fendo ka siege fedde politique RPZR council wo ko don goddo noddimo dum ko bay o yejjiti ko tay ko ombe wo ko gendarme be be ngari no ari hino je dari ka tumbere travo wo be wi tum Grenada koko o jamma wono yejjitorno be fellimo direct wo on tuma o dogi o yehi kalabutani labutani zampolde wo be wadani mo don lekki on tuma o kipano modja wo ha kono wo woni don wono der lebbi tati wo on tuma kanyum FDG nabimo wono nokkure Senegali accue mo ton taw nyawndi mo modja sabande ma hari o tampido fota wo ko ndikki don non wo si tayno ko bondo wo artatano jini wo arti wo ardo tun kadi ne bali non ko arti non si be wawimo e nangude wo non nyande kadi be nangunomo kanyum gendarme be innono bay tunga ari kadi joni men nangete woni kisa heja e juude wo ko anda fimu hande o anda fimu jango kono nyaawore nde e galdo kadi fuddita gonde do be tanyaale taw sabande ma darani be laamu ngun kanyum kadi wo laali taw ko dum wadde se be holli wo be nattirinde nyaawore do ha nyande sappo e didi e lewru dida buru hitande ujunaje didi e noga e go ko nden nyande woni ko nyaawore nden tanyete.
e fay may sengo e de compete e men sengi wi do men antina on wonde ma e fendo say do wan o choggu biredi e ko tawata ko no beida dun no mapini jama hewobe wana nokkure kindiya kanyum prefet on e yeyobe biredi wawi e fottude e be yewta fi man o choggu biredi e duitoro ara gilande ma horebe ben ka sengo njula yaga ka leedi lagine holluno wonde ma wosa ku fari e beido to woni choggu mu yo biredi on beede choggu mu nyande wo e kanyu jama on fesude fi mako ko choggu biredi beeda sabande mako nyamete burado nyamede e leedi lagine haray ko tippude du woni ko kanyu yeso be kindiyabe waawi tintudude mojjinobe biredi ben e torobe wondema tabe jabu beedugol o choggu biredi ay hari biredi wa ko wonano yeyede e ko 3000 francs wo yehi no ha telema 4000 joni non haray be toro be tabe beedu e ka woowi don hara kadi be du itali e kanyum kadi biredi wangal no nga fotay nono hara ko dum woni be waawi nanon dirde mo inabe biredi fodi e laamu ngun don wonde mabbe jabani be joni be yeye ka 3000 be du itata kadi e biredi wangal no nga fotata non fayma e sengo e de kumpite men sengi wi dum yantina on wondema e batte kanyu laamu e gine e hollude wondema haray hibe faala e kanyun kadi yo woni ka hore taba yewtida woni ka societe civile mba woni ko fedde e politique en wala lundiyanke be e laamu gine wo haray e dun don kambe taw ka fedde IFDG dun don taw ndaraabe wono wodi piji buy hanaadi wadede so goddo yehi no faala yo yewte wonde no yewte wo hare gonga fudisi waawe yewtede wo kambe on do ni hino wodi piji buydi be ayni ko taw hibe andi ko kambe no ko fuleede wote kambe ko be andi hibe darani ko yo gonga waawu tabutude be hetta ko be wujjaako e hore dun kadi yimbe mabbe jogaabe ben ko yo waawu yaltude e ngo kasongo be woni e mum haray non sey tawi woni hala go yewtoyte wo ko baaw dun don woni ko yewtete nini taw be maramo be yewtida fi dun don buri yo gonga kanta waawu tabutude e sengo kanyu di nokkel nama haray fayma sengo kanyu e dido keli men wano e kona kiri e mi andina wonde ma wano suka kanyu o sonnajo Fatou Bangoura nangado e gilande may alkamisa woni e ko sifi ko hondum woni e ko feddi haray Moussa e Bangoura holli wonde ma wo ko alkamisa on ka subaka woni ko tawata e halfinaabe hugo jama on wo aruno don ardi e otoje tati be fo hino wadi e cionci e militeri en hino buumi kadi geseeli mabbe din wo ko do baabe ari be dari ka dambugal don wo tawi wo minyam biro makko ko ben adi immade wo ontuma ben tayno fittude tanne de wo be fittiabe hewte ka dambuga ka kuru mabbe be yin be gani nokkugo nyogere ben non joni ko be yilu ba fangal be soka wo ben tujo be yilu ba fanga be soka sori be ben nangi ba fanga wo ka be jogi don ben konum kobe jogi ka be jogi don ba fanga wo ontuma be podondire seeda tay ko be eneni raw makko ngaccita ba fanga wontuma be natiri e hore dole wo baabe nati tay e kawra makko kadi no ton ollandi be a ko hondum faala do wo ko sonnaaju Fatou Bangoura min faala yide wontuma kawra makko indi wo a bembe alaado wo be nadi hawbe wali to be sofini on don taw opito yito be nati ka der suudu wontuma be yehi direct ka be walata don be kudi ba fanga wo har biro makko hay finali bay taylan nali e wetude wo kono harigo biro makko no wonduno e anniye e si weti no de nyande be hayno wano e kanyun kadi e 9h du matin on si yoni be hayno e ko be nodda to sabande ma har be hendike kaydi fi laamu gunu wulliti e hore mabbe hebe faala tintude de mabbe ka suudu e te faindu yimbe ko e yewtereji kolo ben don be additi be ari don be kudi bafanga wonen makko majju kawale don andali hayno immori landi ko homboni wo be wi ko faala be yidugo lemu
wonto ma be yimmi be udditi ba fanga do be yimmi morno be udditi ba fanga be nangi be direct be yeyi be jawni be kapi koppwa be yaadi e mabbe wo ha do ni be jabaali hay goto e mabbe waawa yahugo yida e nene mabbe ka be jogaado wo hare yina hunde woni ko be nangiri nene makko sina ba nene makko no faala daranaade jama lagi ne on e sengo sonjaamo be fewndi on hare ko dum woni sabu ha se tay woni be wadi juude e nene makko fayma sengo e de kumpite men sengi wi don fewndo do ni ka waynondirten do e yahay mamun to mamun angal hiwede jamaw nyande o ko ko yewteten fimu e gal do e ko bona anni en tato woni e ko wada e juude ton e wi'a e kanyum halfinabe hiwgo jama on ko nde jumare do woni ko be wawi yaltinde bem be holli be e kanyum e halfinabe kumpite sengo kanyum nokkure nden ara sengo e tumbundirangal e wi'a kambe halfinabe e kiwal jama'o wo ko e der e jodagol e yurnito fota wada haldi fottiji hakkundeji mabbe ndara bayi o kanyum e be bon anni yebbe ko ni wadude hore di laawi yanugo yimbe nyande o jatta be dun duudi ende e gon sengo don ara ko tippude du woni ko be wadi e yurnitande mabbe be tefi haabe hebi jurol beedo be waawi wadude juude e mabbe e wi'a wan kolone e Bakari e Kamara haray wo kon dum woni ko feji e sengo kanyum nokke lidi ko sukaabe tato woni e ko be wadi juude mum be nangidi ben wano pinkaaje wano kala ko wadirte e masibo wo ko dum woni e ko be nangidi be e mabbe kono non haray arano on bayti o landama dum ko suka wiyeteedo so on wi wo kanko ko anda fimun ni hande o anda fimun jango wo kanko ko addimo mamun don wo ko fi tawtugol o kippu balon fijowo don mo faala ukkitaade on kippu o fija kippu wiyeteedo Baffin FC haray ko dum woni ko addimo wano mamun don sina dum kanko anda fi ko wiyete wadugol e bone e sengo kanyum e nokkeli di goddo mabbe wi wo kanko ko gaynudo jangude wo fewndo do ni mo ari mamun don fi dabbere golle o gayni jangude ka dudde mawde ko dum woni ko on don holli wo ko jojjinomo mamun don hare ko fi dabbugo golle ko ko anda fimu tata bon o suka jeyaado wo e nokkure kenyuko on don kande wo holli kanko himo andi fimu kono non haray wona ben don woni dimmoobe makko be wo ko nyande go wo kanko tigi wo jokki wo sukaabe minniraabe makko wo be yeebe wado e pankareji wo kono non wona be do be nan be nangida ben e mum wo alaaji ko be nangida ko e mum ko ben don woni ko be ko jeedi ara non be holli be beedude wadugo tefore ndem fi beedugol andugo ko honno dum do woniri mi daro wado e sengo de kumpite mem yartede to be mem mawde e sengo de kumpite mem Boubacar Diallo no dirtedo Grenade artirama e galdo kadi ka suudu nyawirdu e kanyum yela avokaabe makko ko yo accete sabande ma hunde o bonna e sengo de kumpite me on humpite ke leydi lagine e sengo kanyum fedde te fayinde e ko wi'ete ngeenaare e nder aduna Allah on holli lagide ka kapila si nayaba woni ko be yi'a e fayma sengo de kumpite Moussa Bangoura holli nene makko ko ka 5h di matin wuri ko be arana hari benno wali ko halfinaabe hiwgo jama on ko yaltini be ko be wali do eto e go kadi tawtuno de do ko wawde wontudude sengo de kumpite men weltano kippa technique Mukta Bourwalba Amadou Diallo wallitike en ta sengo e technique Oumou Diulde Ba woni ko humpiti o min on si muyo wo muyi en sayaji go watsan konjulabe hido mari manke tiji di fala do webi tangol jama on hido mari entreprise je hido mari society je kumpital hewti fi wallita gollon kumpital non haraybe holli wonde makala faalaado feƴƴingo publicité mum on ibe wi'a jama on ko sadi mabɓe ko toli sengo kañum kumpite mabɓe ɗe e ɗum ɗon noon haray woni ko maakiti marɗon woni ko société jogiɗon woni ko entreprise marɗon e none ɗen fof golle ka wonirɗaɓe wallitoto fi yo jama ɓeydu humpitade golle ko yontigui jokki kon ko ɗum waɗi si tawi ɓe holli kala faalaɗo humpodirde mabɓe arugol ka numéro téléphone mabɓe ka whatsapp ka plus 33 60 58 22 076
mi fillito ka plus 33 60 58 22 076. Si tawi ko hedde lajine wontirdon, numéro téléphone mabbe kaka 628 01 18 68. Ara kala falaado humpondirde mabbe si yawti e di numéro ji do be waway wallitade. Kumpitangal ko welo welo tum woni ton.